TV albarka. Fulɓe TV albarka. E Fulɓe TV albarka. Afrika. Albarka moɗon Fulɓe TV, on njettama, on njuurama. Heɓe ndarani leñol pulaagu. Albarka moɗon Fulɓe TV, yo Allah nabru golle yeeso. Voilà. Assalamu aleykum e assalamu aleykum, banndiraaɓe fulɓe, ndaarooɓe Fulɓe TV. On mbeltanaama no feewi, wonaa seeɗa. E ko giɗo mon Samba Yoro Pullo, Ala Fayoore. E hannde noon, miɗen ngari, miɗen tawi ɗo mbaroodi mawndi. Si mi wi'i mbaroodi mawndi, oɗon nganndi o waktu ɗo hombo woni ñoƴƴude musique Fuladu. Oɗon nganndi o waktu ɗo hombo woni fodde musique Fuladu. Oɗon nganndi o waktu ɗo hombo woni naɓtude culture Fuladu yeeso. On woni hombo? Bandi Miijo. Hannde mi waɗiima honorable, e kanko woni Bandi Miijo, omo njiyo toon heede am ɗo. Eyi, tigi noon. Waawi billahi tallahi, ɗum na kam weli no feewi, wonaa seeɗa. E Fulɓe TV ara feemtondira e mo ngannduɗaa, e ko kanko woni King Fuladu o waktu ɗo, kanko woni Bandi Miijo noon. E barke Annabiijo wona caakaan. E pullo gorko, a salminaama he nder Fulɓe TV, men mbiima bisimilla ma. E men nanii hirde maaɗa ɗo Sinthiane Baba. E Sinthiane Baba, e Fulɓe TV immiima, ari haa yettiima, e min mbiima bisimilla ma. Assalamu aleykum aduna, assalamu aleykum Sénégal, assalamu aleykum Gambia, assalamu aleykum Fulɓe. Wala mi salmini kala mbaawɗo nin laarde, ɗum woni oɗo chaîne Fulɓe TV. Salmini onon kala, ɗum woni DJ Samba Yero Pullo. Salmini équipe mo ngarduɗaa o piw. Voilà, ko musidgel mooɗon, miñiraagel mooɗon, baaɗiraagel mooɗon, cukalel mooɗon jaliijo, ɗum woni Bandi Miijo from Fuladu, from Avenir Fuladu. Voilà, e from Avenir Fuladu, kanko woni e Bandi Miijo. Oɗon nana e kanko o salmini tawo e fulaagu ngu, o yetti fulaagu ngu no feewi, te oɗon nganndi Bandi Miijo he musique mum. E o waktu ɗo ni, e ko min namnoto ma, e ko hoɗum paranɗa fansiji ɗi, ɓay meɗen nganndi e Fuladu si yehi haa o waktu ɗo, e tawat e ruuki, mbo kala i yaltira senngo. E te meɗen nganndi noon, fii maaɗa famɗaani. Jooni min laamno ma, ko hoɗum woni ko ngannduɗaa ko paranɗaa ko fansiji ɗi, Bandi Miijo? Way, mino parani ɓe ko weli tan. Mino parani ɓe ko welanta ɓe. Ko mbiyatmi ko golle ɓuri haala. Minen ko golle men nganndi. Ye, mino parani ɓe, mino foti waɗde concert mawɗo tawon. Vélingara, ɗum woni 31 décembre, onon mbiyon ɗum ñuuƴiya. Voilà, ɗum woni ɗo hitaande hesere nde naatata ɗo. Mino ɓaŋi stade Vélingara o. Ɗum faala mbo hebbinde teɓi yimɓe, si Allah falaam ɗo jaɓi. Voilà, si ɗon yawri tan, si 31 décembre yawri tan, mino foti addude album. Si Allah jaɓi. Wonno album, mi waawata e haalde ko heewi tawon haa ɓura ni ɓattaade. Sabu plan golle o wayi noon. Si ɓuri ni ɓattaade, si 31 yawri, après min puɗɗo waɗde communication fuyla album o. Kono noon, fansiji ɗi nganndi ka en. Ko album belɗo wonta si Allah falaam ɗo jaɓi. Yeah. Voilà, ko album belɗo wonta si Allahu Laamɗo jaɓi. E aɗa min waawi okkude title album o, innde nde? No, suusata wattu okkirde innde nde. Kono tan nganndumi album yara. Album mbaɗiɗo, album mawɗo kala. Si Allahu Laamɗo jaɓi. Si tuma ara yottu e kalgol innde nde yo, min puɗɗa waɗde a flyaji pour affaire innde nde. Kono wattu ko min mbawata wiide fansiji ɗi, rowani min mbaɗi album Cuusal. Ɗum woni album jawruɗo ɗo. Mbo huɓɓini. Album goɗɗo kala e ara renaaki tan, on ɓurta huɓɓinde album Cuusal o. Yeah. Mbiɗa New Year o ko hoto nodduɗa Fuladu? 31 décembre, ɗum ko Vélingara. 31 décembre, ɗum woni New Year. New Year o, ɗum ko Vélingara ɗo, stade Vélingara ɗo. Ɗum woni stade Vélingara mawɗo ɗo. Ɗon min mbatta programme mawɗo si Allah falaam ɗo jaɓi. Voilà, o wi, stade Vélingara mawɗo ɗo, ɗon ɓe mbatta programme makko o, woni New Year o, e kanko Bandi Miijo, omo noddi Fuladu fof, nder Vélingara. On mbiyama welcome, on mbiyama bisimilla, ngare he keewal he cuusal, pullo dogata, pullo hulata, e bisimilla maɗa pullo gorko. E miɗo yiɗi, memana fansiji ɗi seeɗa, ɓoggol maɗa seeɗa tan, daande maɗa ornde. Ah, miɗo haa ka o wattu a bere. Aɗa no daande am nde wayi. Mi nana ka bele. Kono tan mi waawi wiide King Film rap mi holla ɓe min fof mbiɗa waɗa. So mi nani ɓe ɗi mbaɗa hardcore min ko mi jalat. Min mbawdi ndi ko ɓurtu wela yo waɗat. Bande miijo nombo uno ko mi polyvalent. Flow keso e technique album cuusal ko big deal. Misi lamdi hakkil ko tempo, tempo, yeah. Yeah, yeah, ko tempo, tempo, e albarka maɗa, e bande miijo. E Fulɓe TV weltanimama no feewi wona seeɗa. E min jii ko jaɓanɗa min ko, e weeɓani no bete. E yiide e télé ara hande tan, e maɗa tan, e gokkira hoore maɗa, pour yoɓe jaltinma woni a hulani ko mbatta ko. Fula duna andine, a hulani ko mbatta ko. A weltanama ka moƴƴo, e albarka mon onon, ndaroɓe Fulɓe TV. E hande noon meɗen ɗo wiyete Sinthiane Baba. Joni noon oɗon gandi, waktu hiro ngo yoni, ala no mbatten tan, si wona jehen to hirde to, e ji'on ko hoɗum, bandi miijo addori. Oɗon gandi, ɗi woodi ko jiita ta a hollaka. Ah? Woodi ko famtata. Ɗi woodi ko famtata a halnaka. Yeah. Ɗi woodi ko jiita ta a hollaka. Yeah. Min ko law lambo mi rasta. Yeah. Jikku pa ko yuppa tuba. Ah, ɓuri mi wawde, ah. No, respect, respect, bro. A jarama, ah. Ah, ɓuri mi wawde. Albarka mi weltima no bete wona Awa, seeɗa. awa. Ok, jarama. Awa, weltima na. Thank you. On beltanama, ɗum ko Fulɓe TV. E wi on bisimilla mon, albarka. E ɓe mbi ko woni ko yeeso daɗani yitere. Barke Allah fanni ma lawol na yeeso. Ya tan a yiyat ko ɗaɓitta ko. Hiro ngo, hande fusat, ko toon geɗe ɗe ngoni. Njehen ndaaro en hiro ngo. Bisimilla ma, albarka mi weltima. Jarama. Ka moƴƴo. Yeah. A jarama. Respect ma. E assalamu alaikum, assalamu alaikum, bandiraɓe fulɓe, fulɓe, ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe lamɗam. E albarka mon on beltanama no fewi, wona seeɗa. Ko ɗum pullo wiyata kala ƴakkuɗo ha ƴakki ƴiye fowru, a ƴakki ƴiye ƴakkoru ƴiye. Wallahi ko gonga ma. Eyyi, tigi noon. Ɗum ko Fulɓe TV. E billahi tallahi mi wi on ɗum ko Samba Yero Pullo noon. E ha joni tan eɗen ɗo wiyete e Sinthiane Baba. On beltanama no fewi, wona seeɗa onon daroɓe Fulɓe TV, on mbiyama bisimilla mon. E min mbi Fuladu foof ko gotum. E ha joni tan e nder hirde he, e min gari ɗo, min kawri ɗo he artiste mo ganduɗa, e omo woni suka he nder musique e te konnguɗi ko o yimata ko musique pulaar laaɓɗo tos, e te kala keɗiɗo jimɗi muɗum hay mawɓe ne ɗum mbawi heɗade, te a heɗotako ɗum looɓa. On woni hombo? On woni Atesco. Oɗon nana Atesco, omo yaltinani e tabital fulagu morceau mo ganduɗa, e morceau o jamanu ɗo, e kala pullo no mo wawi ma wiide na jogui morceau o e nder, e portable muɗum. E omo yimani hen e Mama Samba, ɗum woni e joom Fulɓe TV tigi e hoore muɗum. E si min gari ha min jii artiste maɗa tan, e ko ma min mbawa yewtidde e makko seeɗa, on woni Atesco. E min mbimo bisimilla maɗa e nder, e kawral Fulɓe walla Fulɓe TV. A weltanama, aɗa andi musique maɗa o e tabital pulagu, e o jarino bete wona seeɗa. E ha joni tan min tawima ɗo hirde bandi miijo, e meɗen gandine ko adduma ko pour ɓantugol leñol ha hande tan, e jingangol leñol ha hande tan, e hollude hoore maɗa o, e fansiji ɗi, e hollude hoore maɗa wonde mane a wona artiste gañanɗo. A fadani inde maɗa, e aɗa wakkili he golle maɗa, aɗa wakkili he galle maɗa. A weltanama no fewi, e Atesco, min mbima bisimilla ma, e ɗo Fulɓe TV, albarka ma. Wa, ko adi taw, assalamu aleykum, mi salmini onon fof, bandiraɓe fulɓe, kala mbi o mbimi e mbimami fof. Mi salmini ɗumen hay goto mi accani. Wa, onon kadi, Fulɓe TV, mi salmini onon, mi weltima kadi garal moɗon ɗo. Eyyi, hande enen ɗo e nder Sinthiane Baba, eɗen gari ɗo hande, hirde bandi miijo. Mi hawrti ɗo kadi e Fulɓe TV, ɓe gandanta kadi ko yimɓe am, ɓe gandanta kadi ɓe mi heɓanno ɗo morceau, ɗum woni Tapital Pulagu. Hande ko kamɓe mi hawri nder Sinthiane Baba ɗo. E dow mum kadi miɗo welti no fewi, miɗo welti no fewi ɗo kay ha joni miɗo wiya tan, jokken golle nak. Eyyi, jokken golle nak, e ɗo en, mbaynodirde taw, e ko hoɗum paranɗa fansiji ɗi hande e jemma he? Fansiji ɗi kam miɗo wiya ɗumen tan hande yoɓe par ɓe kaɓɓa paɗe mumen ɗe ha tiiɗa ɓe ganda wona ko yombi woni ɗo hande si Allah jaaɓi ma en mbaɗɗo ko lutte fillede si Allah jaaɓi. Eyyi, inchallah wondude e bandi miijo e kono muɗum ngu foof hande yombata si Allah jaaɓi. Fansiji am ɗi foof ɓe ɗiɗo, ɓe ɗi pari hande ɓe mbi hay hunde ala ko yombata ɗum noon si Allah jaaɓi min kadi mi yombinta inchallah. Eyyi. Eyyi, si Allah jaɓi, min kadi mi yombinta, inchallah. E ko Fulɓe TV ngonɗon e ndaarde. E haa jooni tan, mi naamnoma seeɗa he nder Tabital Pulaagu. E min nani a yaltinani Tabital Pulaagu morceau mo ngannduɗaa, e kala ɓiɗɗo gonɗo he nder Tabital Pulaagu, e ɓe fof eɓe mbelti he nder morceau he. E haa arti he Mama Samba. Albarka Samba Tokara Samba Bacci gila geeji Bacci ala bonɗo. Ƴiwonde ƴiwi dewal nayi cotti gorgal. Ndar ko Samba watta haɗi ngaari ummo. E jimanɗa heen woni joom Fulɓe TV. Sa yi kanko ne o immi, o immini Pulaagu, o wi o jinganat Pulaagu, o addi o télé pour wallugol leñol Pulaar no yaari yeeso. E jeptuɗa joomum, mbattuɗa ɗum he nder musique he. Miɗen jiɗi mema on morceau seeɗa tan, memana ɗum Fulɓe TV. Bisimilla ma. Ba, si Allah jaɓi, miɗon waawi heen okkude daande am seeɗa, si Allah jaɓi. Parce que eɗen nganndi, aduna o ɗi hebbini leƴƴi leƴƴi, kono noon mbo kala miɗo anndi ko leñol mum ngol ɓurani ɗum kadi. Eyyi, he dow muɗum kadi, ko e dow yiɗande leñol am ngol, taki haa mi waɗani Fulɓe Afrika oɗo track. Si Allah jaɓi kadi, miɗo waawi on heen rokkude daande am seeɗa, si Allah jaɓi. Eyyi, keɗoɗon kam. Bisimilla. Dental meɗen Pulaagu, Tabital meɗen Pulaagu, kawral daraniima leñol, kala pullo no immo daro. Dental meɗen Pulaagu, Tabital meɗen Pulaagu, kawral daraniima leñol, kala pullo no immo daro. Fulɓe noddi ɗo ko jam, han mi nooto daande leñol, sabu yiɗde Pulaar no ɓaŋto mawɓe rewɓe cosaan he aada. Ñaañeeji camaaji bawɗi kelle rewɓe ɗin palla arde, mawɓe Fulɓe ɗi mbaki mbasamje ɗin ñaaƴa arde cosaan. A tesko yiɗi o Pulaar, ɗum addi mi waɗi jaliya kawral Fulɓe no weldi cosaan pinal e aadaaji men. Voilà, cosaan pinal he aadaaji men, albarka ma a tesko. Eyyi, tigi noon, waay billaay tallaay caaj memem mem cuucca ardu yeeso gaay. Waay billaay tallaay woto yaram ɓaawo, ɗum ko Fulɓe TV. Barke Annabiijo, yeeso tan ngonta aɗa ndaara tan. Ɗo ko Fulɓe TV, a weltanaama a tesko. Mi yiima ka bum. Respect, a weltanaama ka bum. Njehen to hirde to, e toon wulat welat hannde. Yombata, yombata, yombata. Hannde miɗo pari, billaay miɗo pari. Yiman Fulɓe TV, spécial, ta ko Fulɓe TV tan. Eɓe ma ndaara de, aduna fof nama ndaara. Yiman Fulɓe TV. E Fulɓe TV mbiyo ko ɓamtaare ɓe ndari. E Fulɓe TV mbiyo ko ɓamtugol ɓe ndari. E mbelnane en cosaan Pulaagu men ɓamtaare. E Fulɓe en ɓe pari ko ɓamtaare ɓe ndari. E Fulɓe TV mbiyo ko ɓamtaare ɓe ndari. E wollaay mi haalanat on ɓamtaare ɓe ndari. E Samba Yero Pullo ko ɓamtaare ɓe ndari. E Samba Yero Pullo ko ɓamtaare ɓe ndari. Voilà. Albarka, voilà, ko kanko woni a tesko, respect, bisimilla, a weltanaama. E ka suka joom needi, e suka mo ngannduɗaa, e a añanaani. Wallahi a añanaani. E bisimilla maɗa, miɗo anndi, e hay si wona e nder hiiro he han, banndi miijo tigi e hoore muɗum, si o jooɗiima haa o yii clip o pari, o weddaama kanko tigi, o yii clip o, o anndan mo wondema anne ko a jarɗo yeccitaade no feewi, wona seeɗa. Te o yeccitto ma. A tesko ka bum, ɗum ko Fulɓe TV de, ka bum, haa weeta de, ka bum. Ɓe Fulɓe TV, min mbi on, hiiro banndi miijo ngo ko hannde ɗo Sinthiane Baba he nder leydi Sénégal. E arani on ɗo noon, ko Fulɓe TV, pour hollirde e hiiro ko ngannduɗaa woni banndi miijo. E kanko woni ɗo e nder oto mo o mo njiyoton ɗo. Kanko banndi miijo tigi e hoore muɗum, omo e nder oto he. E omo arda e seeɗa seeɗa. E bisimilla mon, e kala ɗo neɗɗo waawi wonirde aɗa ndaara télé o, a wiyama bisimilla maɗa albarka. Ɗum ko Fulɓe TV. E kanko banndi miijo, oɗon nganndi o waktu ɗo e nder avenue Fuladu, e ko toon banndi miijo immori. E hannde noon omo jogii hiirde nde ngannduɗaa woni hiirde mawnde, hiirde cosaan. E oɗon nganndi hiirde banndi miijo famdata. Eɗen njaha to nder runnde to. E en mbi musidɓe ndaarooɓe télé o fof, bisimilla mon. Hannde ko ñalaande men, e kala ɗo neɗɗo waawi wonde tan, a wiyama bisimilla maɗa e nder hiirde he ɗo Sinthiane Baba he nder leydi Sénégal. Hannde noon, e Fulɓe TV natti pour hollirgol pulaagu, e kala ɗo pullo waawi won, a wiyama bisimilla maɗa he nder Fulɓe TV, e albarka mon. Kanko woni banndi miijo, omo arda seeɗa seeɗa, yaada e fansiji muɗum. Sa ndaari, sukaaɓe rewɓe fof ina ndari, e nganndaane e affaire o hannde ɗum yombata, e ɓe fof eɓe ndari, ngannda hannde ne affaire o yombata. Hiiro ngo ko hiiro men. Sukaaɓe worɓe fof ina ndari, e hannde hiiro ngo yombata. Si on ndaari tan, on nganndat Fulɓe TV ina dari pour immingol leñol Pulaar, ina dari pour ɓamtugol culture Pulaar yaara yeeso, ina dari pour immingol daande pullo. E a wiyama bisimilla mon. E a wiyama bisimilla ma. E kala mbo ngannduɗaa tan, aɗa ndaara télé o tan. E hannde ko ñalaande men, ko ñalaande weltaare. E ko jemma cosaan, ko jemma men, ko jemma Bandi Miijo, ko jemma Avenir Fuladu, ko jemma Sinthiane Baba he nder leydi Sénégal. E on mbiyama bisimilla mon hannde ko hiiro men, hiiro cosaan men, e nder Fulɓe TV. Fansiji fof ina ndari, ina paadi kanko mo ngannduɗaa, kanko woni Bandi Miijo. Hannde noon ñalaande nde ɓuuɓata, ko fulɓe ɓe mbiyata ko yombata. Wallahi hannde ɗum yombata Bandi Miijo. E bisimilla ma, aan ko a fansi Bandi Miijo de? Fansi Bandi Miijo moƴƴano. A weltanaama ka moƴƴo albarka. Eyyi, tigi noon. E fansiji Bandi Miijo fof ina ɗo hannde noon, albarka mon on mbeltanaama tigi noon Bandi Miijo. A wiyama bisimilla maɗa he nder hiiro Sinthiane Baba. E ɗo nder leydi Sénégal. A wiyama bisimilla ma e kala mo ngannduɗaa tan aɗa ndaara télé o. E hannde ko ñalaande men, ñalaande weltaare, ñalaande cosaan, jemma weltaare, jemma cosaan. E jemma men, jemma ko jemma men. Bisimilla mon. E kala mo ngannduɗaa aɗa ndaara Fulɓe TV tan, a wiyama bisimilla ma. Fulɓe TV e ina dari pour daranagol leñol Pulaar, ina dari pour wallugol culture Pulaar. Bisimilla, bisimilla, bisimilla. Albarka, e a weltanaama. Mi sikki ko ɗo woni laawol ngol de. Eyyi. Voilà, e bisimilla mon, kanko woni Bandi Miijo. E njeen, e kanko woni Bandi Miijo. E hiiro ngo hannde ko hiiro men, e kala mo ngannduɗaa tan, e ka giɗo Bandi Miijo, a wiyama bisimilla maɗa e nder programme men hene. E wallahi hannde ɗum yombata, e fulɓe fof mbiyama bisimilla mon. Hannde ɗum yombata, e kala mo ngannduɗaa tan ko a giɗo Bandi Miijo. Albarka ma, albarka mon, albarka mon, albarka mon, albarka mon. E bisimilla mon, on njii, e ko kanko woni Bandi Miijo. Min mbi on hannde jemma o ɓuuɓata. E jemma o ko jemma mon. E jemma o ko jemma Sinthiane Baba. E jemma o ko jemma Avenir Fuladu. E jemma o ko jemma cosaan. Hannde jemma o ko ma wula ma wela. E bisimilla mon, kanko woni Miijo. A weltanaama ka moƴƴo Bandi Miijo. E bisimilla ma e Avenir Fuladu e nder Sinthiane Baba. Albarka mon, kanko woni, e bisimilla mon. E fansiji fof nani ɗo. Albarka mon, albarka mon, e bisimilla maɗa e nder Sinthiane Baba. Kanko Kaw. Ha? Best Ba mbiyane Kaw. Best Ba mbiyane Kaw. Mi nanani. Yo, acca mbaɗa kele ngal. Acca juuɗe mon ɗo. Ndeysaan, man ne kele ngara waay. Voilà. DJ Rimka. Acca mbaɗa kele ngara. Jam kisal woni saare ma. Golle kon Tabaski boobo, ɓiɗɗo Gambia. Ndeysaan. Acca numéro ɗo. Aca. Sinjambaɗa ko fulɓe. Ko fulɓe, fulɓe, fullaaɓe barke. Gaɗen sinjambaɗa ko yimɓe. Yimɓe, yimɓe, yiɗanɓe Tabaski. Ndeysaan. Wallahi. Ha? Ndeysaan. Ha? Ɓe fulɓe sinjambaɗa ko ndiyam kaŋŋe ɓe lotto. Nde saare wonde no yumbi, kono yotto ɓe ñakko. Saare nde weli. Acca Sinthiou mbaɗe kele ngara waay. Juuɗe mon dow. Dow. Juuɗe Sinthiou welani ko anda. Sa anda yalan anda. Anda kamo yilaki o le famta. Nde saare fulɓe njata hamurta. Sinthiou rewni wele rino sukkar. Saare si waɗi barka tan jalbat. Sukaaɓe tan no muñi ɓe wallat. Saare si waɗi jam barka tan pat. Ko weli ma ko weli. Wallahi. Galle ronko mi seeti. Nene. Ronko mi haala ko. Ko Sinthiou mi waɗi. Sinthiou mbaɗa kele mbaɗa waay. Ha? Sinthiou, naaɓe moɗon mbo, ha? Lampuji ɗi potiri ɓurde. Lampuji ɗi potiri ɓurde. Ngo sonngo ɗo hoɗo lampuji ɗi. An a faalaka jinnaaɓe ma ɓe njaha Makka. Hein? A faala gerte ma ɗe ndippe janngo. Mi faala ɗo fof jalba. Ngo sonngo lampuji ngalaa ɗo. Wala ɗo jiɗa ɗo. E maɓɓe, ɗini waawi immi. Voilà. Ɗum mum, cuɓa heen kala ani. Ata mbaɗe ni lam. Ko ni, seede mum, keɗoɗe ɗee ɗoo ɗee gulle. Bandi Miijo, un brillant artiste, star planétaire, valeureux acteur culturel, personnage imaginatif et talentueux, un homme reconnu par ses innovations et ses Yeah. Yeah. Hey! Wata weli ma. Jawdi. Wala tewre, tewre, tewre. Hey! So fowru fummi tawa ɗigo hat. Fowru muñi ka on jooɗi ko cofa. Kandi laami ladde ɗe wona jaaka. Bandi laami ki fuladu wona soba soba. Ɗe wawi musique mbiɗa moɗo wona kamba. Bandi mi dari yer solda. Mbiɗa jogii sarde kamba. Si wari jemo ɓuuɓa. Musique fula tuuba kona. Min mbaɗi sobe Sénégal. Yala yetto fama. Yeah. Juuɗe mon dow. Kelle mon dow. Tos. Kelle mon dow. Wala jiiɓe bandi. Juuɗe mon dow. Wala jiiɓe bandi. Aɗa waawi wakka weli ma miijo am. Wakka weli ma bandi am. Yeah. Aɗa waawi wakka weli ma miijo am. Good. Wakka weli ma bandi am. Souleymane Bala Diallo ko. Wakka weli ma miijo am. Wakka weli ma bandi am. Aɗa waawi wakka weli ma miijo am. Min addi si keso fulani kiyan. Min addi hip hop fulani kiyan. Si mi yiɗi mi rappa jaja, si mi yiɗi mi hiba. Si mi yiɗi mi adda afro, si mi yiɗi reggae. Min yiɗi waɗde clip Dakar ci gol intérêt. Min yiɗi. Ajato. Si mi yiɗi mi rappa jaja, si mi yiɗi mi hiba. Si mi yiɗi mi adda afro, si mi yiɗi reggae. Min yiɗi waɗde clip Dakar ci gol intérêt. Min yiɗi montu ko jom tawri lamɗo Sangare. Wakka weli ma bandi am, concentré. Aɗa waawi wakka weli ma miijo am. Allah waɗi kam kalijo. Tagara wawra golle Allah. Allah waɗi kam kalijo. Bandi bandi hari jabon ɗum jom. Wakka weli ma bandi. Dow. Ara jibe bandi jibe jibe dow. Juuɗe mon dow, juuɗe mon dow. Bandi am baba. Aɗa waawi wakka weli ma miijo am. Good. Wakka weli ma bandi am. Yeah. Aɗa waawi wakka weli ma miijo am. Sikki album o pari. Kembe dogi juuɗi. Baba o ari. Komi wayno baati. Jawle ki kembe jadi. Album ji bidira asaman. Baba bandiji ari. Kala jala dow. Wala jala garaw. Wala jala dow waay. Sira jali yiɗi bandi. Yiɗi bandi, holi bandi. Yiɗi bandi. Yiɗi bandi, holi bandi. Mister Zeni yiɗi bandi. Mister P yiɗi bandi. Lawol yiɗi bandi. Go, DJ. Ay, Luke Sow mi nana. Mi nanaani hay huunde. Luke Sow mi nana. Fite, fite, ko ɗum waɗi? Wala kelle hata ñakko kire ɗe, wala kire ɗe, ñakko kire. Ala, ko ɗum tigi. On calminaama, on njuuraama, on njettaama. Mo kala innde mum e yettoode muɗum. Cukalel e mawɗo muɗum, debbo e gorko muɗum. Voilà, en puɗɗiima e jam, yaha e cakko e jam. No woowini tan kala. Mo kala hoto e muɗum e jam. Calminen saare nde fof, en ngaccaani hay gooto. Voilà, calminen Bulunda ko rentinɗo ko ɗum woni ɓeɗo ɓe Fulɓe TV. Enen duwanooɓe ya Allah namdo yeeso ya barke am. Ya mo won télé international. Télé mo ngannduɗaa yeeɓete aduna o piw. Siɗo yawde en calmina Mista Kane en piw, mo ngannduɗaa ko hakkunde meɗen maɓɓe wona hannde. Calminen Bandi Miijo Family mbaɗɗo organisé ngoɗo hiiro ɓe. A haraji ɓe Bandi Miijo Family ɓe ngoni wawi. Gimine juuɗe to. Mi yaani Luke Sow mi nana. Jam waɗi. Fini fini pewri waɗi. Maɓɓe kala kamɓe nganndi hoɗɓe paala ya Allah waɗan ɓe ɗum ya barke Allah. Ko noon noon. Jooni hono njaaren? On jaaforo dande yetta Diallo hannde, Diallo, Diallo. Mbiɗa anndi ko Dennda Bo o ruumno rek. Jooni, hono njaaten ɗen? Mbiyee ba, ba. Mbiyee ba, ba. Wonaa ngol. Wonaa ngol. Eh? Mbiyee ba, ba. Mi nanaani. Ah. Walla ko hol njaadana jooni? Membino, kala pullo ɗo woni membino. Ah. Ɓe laska, mi anndaa ngol ɓe paala hannde. Mi faamaani ngol ɓe paala jooni. Ah. Ay. Jooni, fooɗo mi laara hoye mbaɗa ngol ɗa mbaɗo ngol. Rumbuɗa, rumba. Acca, rumbu ɗum, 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 ɗum. Acca, rumbuɗa, rumba. Ayyo, rumbu tum, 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 tum. Haruna Mbaalo Banna, mbaɗe kele gara. Acca, Haruna Mbaalo Banna. Haruna Mbaalo Banna. Haruna Mbaalo Banna. Haruna Mbaalo Banna. Way hombo yimana ngol cimol. A jaaɗon. DJ men min ɗo Haruna mi laara. Last it. Mbaɗe kele to wacca. Haruna Sare Diallo. Ha. Waɗi to Barcelona. Fulɓe TV albarka. Fulɓe TV albarka. E Fulɓe TV albarka. Afrika. Albarka moɗon Fulɓe TV. On njettama, on njuurama. Heɓe ndarani leñol pulaagu. Albarka moɗon Fulɓe TV, yo Allah nabru golle yeeso.